lanni, somdu yurmende hewndu baraj. Korka ko farilla ma, ne waddi ma hota wondane gantuji mo. Naflu nganniyoɗa, innamal a'malu binniyat. Uste bakatuji ɓe. O birwi moƴƴa e noppam de, walla kongo sabara ni. O ɓacca, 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 ɓacca. Fota mi envoyé ɗo son pari après jokkiran yewtere men de. Eyi, so dewi de ko ɗum ɗon. Allah wawi mi ɗano, oto mefindinam de. O warde ha heewa. Te ɗum sa reeta pelil ma, ko jom yulfitade fayi less. Ko ɗe pacca, pacca, pacca tan. A wayno jogiiɗo marimba ni. Eyi kaw. Sa faami ko mbimami ko, mi ɓeydan ma hen hunde seeɗa. Hay sino sago, yitere woyata. Kadi mi guleede addani mi ɗo. Sa yi kadi mi ari ɗo, ko addude mi e goo e lewru korka, ɗiɗi kadi ko foftade. Kono mbeɗa wawi wiidema gila tuggi ngarmi ɗo, faade ñallangal hande, mi foftaki. So wona bone ma tan, ko bone Hamme, walla bone yummum Hamme. Kadi ɗum fotani wonde. Kaw hande aduna o heeɓi saaha mo gandanɗa hoore ma, neɗɗo fotani fadde ha waaje. A waɗi ni gonɗa e waajate? Eyi, wona waajade. Sabu haala, so ñawi tan yo nanɗo cellu. Kaw, min hay son Haala yarte ñawni, saka nanɗo cellu. Ko haala ñawata ni. Min hay son kersanimi, on korma kim. Kerse mo ngaddumi ɗo o. Kadi hande aduna o, neɗɗo fof no foti wonde cultivé. Cultivé. Anda aduna, anda ko aduna yahata. Ko mbaɗoton ɗo ko, hoto cikke ko onon, sabu ko min jalate. Sabu min, nde nanmi hakkunde fasɗe makko e famille makko nde, o boni mi yiyani ɗum. Ah, wallahi konngiri maɗi, way kadi kilim ni nan ɗannine mi. An hande kaw, an ka darogal, minen koye ma min timtorto. Hande so min jirimama e woni jikku, so min jiima aɗa wayno fewani, minen min mbawa fewde. Samba. Vraiment, mi musi. Wona haali ko jiɗɗo haalde fof a pari. Mi haalan ma geɗe ɗiɗi haa tati. Goo, kemi kaw maɗa bonneji. Ɗum ko goo. Geɗe ɗimmel ngel. So cofu ko affaire pinal kala aduna. Affaire culturisation. Anani, no gonnoɗa to de. Ganda an ka cultisé, liggoɗa. Daña hoore ma. A faami? Cultisé. E neɗɗo liggiɗo. Pinanɗo aduna. Basora ko e jawdi joom suudu mum. Ɗum noon jafora hande. Ko miijam tan kalan ma. A faami? Ko wona ɗum ko, jam are liggoto non ɗum, so yiɗi heɓde jam. Anani? Samba. An, mbaɗaki no deweli. Sabu. Salamu Mam arti hen. Mbaɗon? Machallah, jam tan ni. Alhamdulillah. Tele. Hey. Machallah. Bisimilla. Wala Hourey. La ilaha illallah. Bisimilla. Hourey, a woppi kaw ma de. A woppi kaw ma de. Aɗa selli? Jinnaɓe ɓe mbali? Eɓe celli? Mawɗum, machallah. A woppi kaw ma de, Hourey. Aɗa nonani de. Aɗa faama korkaji tan. Wallahi, aɗa selli? Rewɓe tampere va-et-vient je korka. Wallahi, wallahi. Hay ta jogata. Ça va, no famille o? Oh, wallahi. Alhamdulillah. Kadi on? Ɗon tampere ko sukaɓe ɓe. Machallah. Celli. Hourey, mbeɗa joginoma jikke e yakare. A faami? Ngel ɗo dambalel saɗa yaade mum, wañat ɗum, ɗum wayi no mbaɗa ni. A faami? Te an kadi, ɗum kam ɓattaki comci maɗi no fewi. Ay, kaw annene. Ɓattaki de affaire o, ne yaaji de. Eyi, yaajani de, min jimi ko de yaajani. Kadi An ko kaw, korki min korka ko wiya? Koko wiya ɗum? Ko cikkuɗa ko wasa ñamde tan lelaɗo, ɗum woni korka. Ah. Majji kaw ma o. Ko jiɗɗa? Gite ma ɗe, hunuko ma ko yo hoy, ɗum yo hoy. Sa watti hen cehe mayde bonde yene ma. Neɗɗo haali ma gonga tan wona. Ah, Hourey, nanɗa ma de. Kaw ma ono wayi. Tite sœur dimo. An belle-sœur ma mbo sikko ɗani ha joni nana hiira. Ah bon? Fadde yam ƴeew findinoyde. Ewa, ko findin rek. Yam ƴeew findinoyde, mbo sikki hande journée o ko tampuɗo. Ewa, d'accord. Ok, merci, bisimilla. An kaw. Aɗa andi Hourey, mbeɗa haalanno. Mbeɗa yiɗi sukaaɓe, mbeɗa yiɗi mbatta e maɓɓe hakkille. Dar Allah waɗi kam, an kam ka debbo responsable, ka debbo newiɗo. A faami? Aɗa yaada neɗɗo, haalan ɗum gonga. Te a wayri kam, a wayri kam junngo ma, junngo mbayri memdirde de. Ay kaw, ko taw jii tan ko ɗum tagi. Ko noon, ko noon. Wallahi. Hay sa wayri ɗo kam, wonno junngo ma wayri. Salla jaɓi ha ɗeɗo balɗe, Salla jaɓi. Tan, aɗa woodi tan ni. Tan ni. Aɗa foti sertude ni de. Aɗa foti sertude ni. Mbaɗa feere kam, sa hootani Fuuta kam, ƴeewa debbo kam, a tampini yimɓe. Min de ko ɗo pangintoomi. Sehil, fara mi yaha mi dépose ɗum ɗon nder, mbeɗe mi ara. Fuuta kam. Inchallah. Nelal e jam. An tan o yahata Fuuta. Yaha fa Allah. Ko kaw ɗo en. Fuuta no wuli haa maaya. Aɗa wayno tanngal caramel ni. Kadi ko mbiyata sehil am ko welaani kam. Huley. Houreye galle o mbeɗa tampi heen. Mata e kaw mon o e fojje. O wonnuda kaw. Ɗo poto kubtaade. Tabrojo feccam mi dokkal kam. Wala ɗum feewaani. En foti wonde. Houreye en foti wonde. Fotaani wonde, fotaani wonde. Addi kaw mon mbaɗi no ɓe mbaɗi ko suufi. Addi kaw mon wayi suppu. Wallahi Allah seeɗi ɓe ciwɗo suppu ɓe ciwnaaki kam. Wala fotaani wonde. Ɓe mbaɗi ko yooɗaani. Ɓe mbaɗi ko yooɗaani. Mami haalde makko so Allah jaɓi inchallah. Houreye, wallahi, feccere locuru mburu, ɓe pecci ɗum hakkunde, hay beurre ɓe naalanta kam heen. Fotaani wonde, ɓe mbaɗi golle bonɗe, fotaani wonde. Ɓen kadi ka koor. Houreye, mi yaha sport mi arta. Mi yaha sport mi arta. No mbaawmi hooƴen ni. Karawam hay suukara wattaake heen. Hay kosam wattaake heen. Wala ɓe mbaɗi golle bonɗe, ɗum fotaani wonde. So Allah jaɓi, mami haalde e maɓɓe, so Allah jaɓi, inchallahu rabbi. Mami haalde e maɓɓe, inchallah. Wala, ala, wala haalde e maɓɓe, so haali. Wala, tan mi haalde e maɓɓe, so mi haalde e maɓɓe, ɗum ɗon ɓurat. Ɓe kam, kam mi naafi. Wala haalde e maɓɓe. Sabu Allah, muñ tan, muñ tan, muñal waɗi fof. Houreye, kaw mon tampi. Muñ tan. Allah no seeɗi ɗo ngartumi entraînement. Mi yaha ɗo, mi dogoyo, mi arta. Mi arta, mbeɗa hooƴa. Ɓe mbaɗi ko feewaani. Kadi yimɓe ngoni koye lewru koorka, ɓe mbaɗi ko feewaani. Muñ tan, wallahi, hanki ɗo, hanki mbeɗa leli saalo. Ko fotna kajjaaɗi. Nden sa hajjaaka no kordata. Allah no seeɗi, Allah no seeɗi ɓe ngaccu mbendormi. Muusi. Ɓe potaani ɗum waɗde mo de. Haala heen de Houreye. Kono haaldir ɗum haqqille. Inchallah. Haala heen noon wonaa yaya kaalnaaɓe, pooɗaaɓe kaalnaaɓe. Alaa. Haal heen. No kaaldanmi tan. Haal heen. Sehil am, mami haalde makko inchallah. Aɗa waawi haaldirde oɗo tan. Oɗo ne waawi haaldude yam. Inchallah. Fadde haal heen. Wadde rokkude mo ɗo huunde. So mi dañi. So Allah jaɓi. So mi dañi. Afa ɗeɗo balɗe ko mbaɗa artu ɗo en. Inchallahu rabbi. Wallahi so mi dañi de mi añaani. Taw ma ɗum losi. Na ngoppa haqqe noon. Alaa haqqe, alaa haqqe, alaa haqqe, Houreye, Houreye yo yam, alaa haqqe. Ƴeew. Invite am. Inchallah. Kumtaari mi ara galle. Inchallah, inchallah. Mi ñaama ko safi mbeɗa tampi. So Allah jaɓi. Allah ne seeɗi mbeɗa losi. Inchallah, mami invite galle so Allah jaɓi. Jaaraama de, jaaraama de, yo Allah yoɓ moƴƴere. Amin. Yo Allah yoɓ moƴƴere. Amin, inchallah. A yiɗaama, a manaama, a mantaama. Amin, amin. En jeyaa. Min ni ne welimi. Fota mi yam jiwe sehil am o ginnano naati toon, o artani haa jooni. Wallahi yo Allah newnu. Eyi, ok, haa ɗeɗo balɗe tan, inchallah. Eyi, merci beaucoup. Ko a moƴƴo, ko a moƴƴo. Eyi, ndo, ndo, ko mi korɗo. Eyi, yimɓe ko hoore. Eyi, merci. Merci, a jaaraama. Ka moƴƴo. Inchallah. Ka moƴƴo. Ɗum de ko ma waɗe ni, ma waɗe ni, ma waɗe ni. So a mbaɗanno ko nden ko. Somdu yurmeende hewndu baraaji. Korka ko farilla ma, ne waddi ma hoota wondaane ngantuuji mo. Naflu nganniyoɗa, innamal a'malu binniyati. Usta bakatuuji ɓeyda baraaji ma. Shahru Ramadan, hitaande fof ko lewru.